ngam hutta tan seeɗa mbiɗen ɗigiral fulɓe ardi koye blog wadde noon blog ko on noon saaha site internet fulɓe heewano no feewi site uji internet fulɓe heewano wadde tawa hen pula on noon saaha wona hunde weere enenne ko ɗon puɗɗoriɗen gadorɗen koye wadde ɗum blog noon sa wi blog firti ko won bismiɗema ɓe ko ɓen mbaɗatma hébergé jomum noon nde weela fof no wawi ɗurguidde so ɗurguiti hankkadi kam ko joguiɗa fof yaade enawde mbawi ɗum ɗon ko 2004 wonno on ɗon blog no wurno e nder hitande o ɗum ɓe wadde bismillaɓe toon ɓe kamɓen taw ɓe ɗurguiti koɓe jeeyno hawde noon hakkude amen taw eɓe mbaɗi sikkiɗe digiral fulɓe wadde noon mbiɗen on ɗon saaha en mbaɗi hen leppi kewɗi jewte kewɗe kadi mbaɗanomo toon gila nden noon digiral fulɓe fuɗɗi ina yaha nde fuɗɗoɗen nde noon skype wonani hakkadi noon digiral kewɗe noon keewi e kala saaha yimɓe noon digiral fulɓe kono digiral fulɓe gadano woni digiral fulɓe oɗo mo jogiɗen wadde noon yummaro nde koɗo oɗo digiral fulɓe hande jibini digire kewɗe e nder ɗum ɗon en jetta kadi won musidɓe ɓe ganduɗa kadi ko wayno Ibrahima kan katasɗe ɗon ko yimɓe kadi fuɗɗotaɓe e golle ɗe hay so tawi o ala ɗo kam ko neɗɗo jetteteɗo jarateɗo e nder ɗum ɗon e 2004 en pelliɗen wadde hankkadi site meɗen digiral fulɓe ɓayde kadi bismanoɓe pelliɗen wadde hankkadi site meɗen digiral fulɓe.com e nder ɗum ɗon jewte no mbaɗe hen kabaruji ne gadde hen mbiɗen ɗum ɗo yonani wadde en piltat mbaɗen ɗum radio ɓeyden hen radio wonon ko waɗa e joni e duuɓi 3 radio ngo hande ina heeɗe hande aduna he foof hande kala gonɗe nder France ene jogui fartangi so tawi a noddi e téléphone numéro aji gonɗi hen nden woni 0 kala noddude on ɗon numéro ene wawi heɗade radio digiral fulɓe kala ɗum waɗa e nder leydi France so tawi joguiɗa ko appel illimité a wawi heɗade radio ngo 24 heures sur 24 wonɓe kadi leyɗele tettuɗe Amérique e nder capanɗe joyyi e ɗiɗi leyɗele walla capanɗe joyyi leyɗele tettuɗe Amérique ɗe kala to jomum kadi wawi heɗade radio digiral fulɓe eɗen jogi kadi application kono hande ko keewi ko wiyete Viber Skype Imo ha e WhatsApp en no waɗirte téléchargé téléphone aji mon ni ko noon kadi mbaɗo waɗ téléchargé application digiral fulɓe ɗum ɗon kadi so tawi o waɗi téléchargé ma o kadi jogi téléphone aji mon eyyi ɗum ɗo fof ko yette Allah e wallidiɓe meɗen wona min tan yowono caggal ngol wonno caggal wallitiɓe no feewi wayno Souleymane Mamma Sara an o taw ma warɗo Moussa Samba Sow e musidɓe hewɓe wonɓe wonɓe caggal e nder ɗum ɗon radio ngo kadi no huɗi 24 heures sur 24 radio ngo ko meeɗa dartade kala to neɗɗo woni hande aduna he en jeni wawi heɗade kono kala to neɗɗo woni kadi aduna he en wawi wadde yewtere muɗum e radio digiral fulɓe gati ñalɗi pine mbaɗama programme uji kewɗi mbaɗama e guure meɗen Fouta e nder Sénégal ha e nder Mauritanie kono en mbaɗi ɗum direct e radio digiral e nder ɗum ɗon kala programme kadi kewɗo e nder leydi France hani e leyɗele denduɗe Amérique kala programme kewo kadi eɗen gadda hen balle meɗen pelle gonɗe ɗo pelle ɓuure walla pelle wayno mairie ji so tawi en tiɗɗinama kadi en garat mballodiren e jomum mate gueɗe mumen ko mbaɗata ko mate ina nana e radio digiral en mballodiri hen kadi e pelle kewɗe wonɓe ɗo kam ɗum mbawi settaji en mbawi honno wona ɗum ko ngam tata ɗikkinade radio digiral fulɓe ɓe jogui fandare mum ko janggo e jaam jottoyade toon to leyɗele meɗen toon to leydi meɗen Afrique ɓayde wiyama ko digiral fulɓe foof no wona fulɓe Sénégal tan fulɓe Sénégal fulɓe Mauritanie fulɓe Mali fulɓe Afrique wadde noon ceerno Mamadou Samba ma ɓuuren yaññade fati e fulɓe noon hande kono ɓuuri hettude nde wonno ardire ɗen kadi wato ngo ko hetti hen ɗum waɗi noon objectif digiral fulɓe kala to ɓi pullo woni yo so memama ko fulɓe hettiɗon tina wadde noon ko yo ɓiɓɓe fulɓe fof jokkodir ko hen ɓe pottitta
e raɓe kinat tan ɗum ɗo woni pendant le projet Dinguiral Fulɓe ngam joni yalla toon to gueɗele meɗen hande noon ɗon jaaraten wona fréquence kono koye téléphone aji heɗete walla ordinateur ji walla tablette uji ɗo hande gueɗe meɗen jaara e nder ɗum ɗon en mbaɗi fedde nde kadi nde hettinama ɗo e nder leydi France association Dinguiral Fulɓe hettinama ne jogui kayitaji muɗum hay wuro mairie Korɓe goɗo wadde noon en jittani kadi Dinguiral Fulɓe gueɗal en kettini Dinguiral Fulɓe gati kala activité ji batteɗi e wuuro ngo radio ngo kadi ara hen kañum aɓa hen ballal mum no waɗa men te taw kadi yimɓe wuuro ngo kadi wonɓeɗoɓe ɓe dañani arde tawtorede ko kiwi ko tawa kamɓe soɓe woni nder galleji mabɓe ɓe mbawi hettade ko yewtata ko yewtata e programme men woni ɗum ɗo woni wonde Dinguiral Fulɓe on bismama hen ala ko mbaɗen wadde gaga leñol ngol ala ko mbaɗen wadde gaga onon noon onon woni wonɓe guure ɓe onon woni wonɓe pelle ɓe onon wadde mbawi wonnude radio Dinguiral Fulɓe wadde noon on bismama hen kala fedde kala wuuro so tawi ne jogui won programme so tawi tintini hen en garat so tawi en tini en noddat jomumen bismoɗen ɗum e radio Dinguiral jomumen kadi gara kala yimɓe programme en taw kadi ɗum ɗon kadi ko juste tan yo fulɓe nanodir ɗo en jitude mataw ko heddi ko maslema en ar haala hen seeɗa e Moussa Samba Sow ko ɓeɗo tigui woni ɗoɓe radio Dinguiral kamɓe kadi woni caggal radio Dinguiral yettude kadi e jarde jinnaɗo meɗen Hammady Bate Thillani Mbodj kala jontaɗo gonnoɗo e nder leydi Sénégal o duy simo ko wayno Yero Doro Diallo Tijani nan ɓeɗo foof mataw o rewde mabɓe RTS kadi yettudeɓe e jarde mo jinnaɗo omo ittani gueɗal radio Dinguiral Fulɓe wadde noon en jettimo no fewi en jaarima en jetti kadi arɓe ɓe en jaariɓe on beltanama no fewi fewi en jetti kadi jinnaɗo Mamadou Alassane Ba kanko jogani en yewtande ko fati e nafoore communication nafoore kabaruji somi ƴumande communication walla kaldigal ko ha tengti noon ɗiɗo radio ji ɗi gonɗen gati mbi sikki eɗen ngakki rokkude fodde radio ji ɗi no hannirta ni e gati heewi ɗo kewnoten kono en kewani yaade e radio ji ɗi walla e téléji ɗi mbiyeten tan kaari tittin kaari ɗum tan mataw yoni en te ɓayde eɗen jogui radio ji men wadde garen kaalen hen jiitodiren hen e musidɗo meɗen kadi Alpha Niang ko jangguinowo kankone kadi on waɗa jewte baɗɗe fayida kanko e joom suudu makko ko jangguinowo kamɓe ɗiɗi fof ko ɗo ɓe woni leydi ndi kanko joom suudu makko prof anglais en mbaɗa jewte ko fati e radio Dinguiral Fulɓe ko fati kadi e jibinande leydi mbaɗa yewtande ɗo Pulaar e français Alhaji Aboubacry Kanté kankone on waɗa jewte baɗɗe fayida e radio Dinguiral Fulɓe kanko jogui fati e fawru gandal Moussa Samba Sow waɗata ko fati e humpito Hammady Bate Thillani Mbodj waɗa ko fati hirde Pulaar e heddiɓe kadi ɓe dañani arde ɓe jokkodira gonɓe Sénégal ɓe ɓenne kadi en mbaɗa hen jewte wadde noon ɓe keɓani arde ɓe fof enen wonde mabɓe kadi kamɓene ɓe jetti ɓe jaari on Allah jaɓu bari kadi ɓe sikki wonde fuɗɗi golɓede kila wadde on jarama no fewi bandiraɓe mi salmini on e juuɗe ñamuno fof ni moon wiwon kadi bismilla noon Dinguiral weltiri Adam Boubacar Dia noon ko wiyan koko gonga sabi so wiyama hen en fuɗɗi yo kalde koye mumen yimɓe fuɗɗi yo jewtide koye mumen ko fuɗɗi fuɗi haalde gonen ko fuɗɗi yewtide koye mumen tawi noon en ɗiɗan gendinane gendinɗi hedde haaju e ɗiɗi hedde ɗanaji ɗum noon enen ɗiɗɗonen koye meɗen kalden koye meɗen ɗiɗɗan kadi hen bandiraɓe meɗen yimɓemen heddiɓe ɗon pamen kadi en tawi fedditi kadi fulɓe kalete fulɓe noon enen nanayi nogas e tati leydi to ɗo tan Afrique e fedditi kadi en jibiniɗo en jibiniɗo noon en jibinen ɗo ɓe kadi meɗen ko fulɓe ɓe tigidoro o pulam o wonko ɓocce pulam walla almaɗum ala wonta ko nani pulam walla amaɗo wonta ko ndeni seeɗa e pulam ɗum ɗuɗo rew waɗono ɗen so ɗum ɓeni hen soɗen pamin kadi en kalide waɗi hen gonɗen mbaɗen fedde fedde Dinguiral Fulɓe ko ha mbawi andude e Senghor e mbir men Allah muɗum walla nden ñetta ko de culture ko kam adino waɗi francophonie so wima waɗi francophonie woni ko kala hen e jiiɗuɓe ɗemgal jiidi diwan jiidi hen e nde saaha yo kaldu ɗemgal ngal mbawa noddirde mbawa famde ɗum noon oɗon banggue no fartamen banggue ɗum noon waɗi européen en gadi ɗum kadi mbawiɗeɗe mbaɗa fedde e mbattane ɓe kadi fedde koye mumen
tawa sabbiti eɗen ndende e nokku taw en ngannda noon yimɓe kadi yo ngannde kettine mbawa hene anndede tawa neɗɗo so darima henne so wiyama ko pullo yimɓe ɓe ne famati ko pullo tawi kadi henne so yimɓe pullo kadi yimɓe ne yooɗe pulako muɗum no gueɗogal gamaji wirane ɗum no wawa junnade hen ko wiɗon toon bisimilla moɗon ko radio meɗen fedde meɗen dingiral fulɓe ko fulɓe fof ndendi ɗum noon gandon kadi hen ko yimɓe fof goni hen goto fof ne jogui hen gueɗal mum ne jogui hen hujja mum ne jogui hen aada mum ne jogui hen coñce mum ne jogui hen cosaan mum ne jogui hen feere mum ne jogui hen miijo mum ne jogui hen kone wawa ukkade ne wawi ɗum no woni hen ko waɗata ɗum woni ko maccata ɗum ɗum noon ko hen koye kadde gal kadi ko fulɓe kalata ko fulɓe nanata ɗum noon en jiyata nanata famotako ɗum noon jarama bisimilla moon en jiguira fulɓe Allah jarama a jarama Seydiane wadde bandiraɓe Seydiane en jiɗi nonodude ceerno Moussa kono wi bon ene wawi ko haalatno ko wajiɓeɓe kaali e joni natanten ko yewtere meɗen musidɗo meɗen ceerno meɗen Mamadou Alassane Ba ɗum noon ceerno Mamadou Alassane bisimilla ma fulɓe ene keɗima gaddana fulɓe hande ken naftoro noon bisimilla ma ceernaɗe mbiɗe wowi wiide e jeew ko sakkiti ko hay so wona noon finaare duuɓi capantati pawɗi komi docteur vétérinaire kala somi fayi yewtude gaynaka mbeɗa huuɗa ko tomi namnede komi annda somi wiyama noon yomi haal komi jangga hay so wona jorgitolako kam jamboragal jallagal mi hen seeɗa bandiraɓe tedduɓe wona ni ne haalde o hay somi bandiraɓe tedduɓe ɓiɓɓe yummiraɓe horsuɓe hatanteɓe sasɓe rewɓe e worɓe tenti e sagataɓe leñol men dillowɓe fedde dinguiral fulɓe mi salmini mi yetti on teddugal no lukkuɗon tan yo en nde e haaloɓe e oɗo ñalawma manqiniɗo e nder dartol fedde dinguiral fulɓe mbeɗa yetta dendagal sagataɓe rewɓe e wonɓe arɓe ɗo mbeɗa yetta mawɗo Hamady Paɗe Thilla min calmodiri nane kono hakkille o ko corto mataw min ɓurani wowonirde no feewi kono inde makko kam ene hewtino kam wadde yo an ɓuuɗen nanal mbeɗa arde ɗineni men sehin men Ousmane Balde jeyaɗo to e wuuro men wiyetemo Juntu e nder leydi Guinée jeyaɗo ɗo e pelle ɓiɓɓe yummiraɓe men Fouta Diallokoɓe wonɓe ɗo dartiɗo hen pelle gonɗo min damalam ngal mbawɓe natirde Fouta Diallo ha ñanden mi haali e dinguiral WhatsApp walla won dinguiral gonnogal wonde mi dañi fartangue arde e nokku bandiraɓe en Fouta Diallokoɓe ene noddimi tawtorede aɓe coodi ɗo nokku wal darsani toye ɓe coodi ɗum ko 1 200 000 €. ɗum firti ko ɗum yeru mo dendagal fulɓe ɗo goni poti ñemmude gadda ndeke ala ko gasata mbeɗa salmina ineni men goɗɗo mo tawodirmi ɗo Saydou Seydi ɗuɗɗo e Bordeaux gaddodiraɗo ko famɗi fof ila e hitande 1990 e capanɗe jeetati tawi capanɗe jeetati e goho ɓe min ndenduno tawi kamɓe jaɓɓino Pulaar to Bordeaux ha min cosi kawtal jangoɓe Pulaar fulfulde e nder hewmon ɗo jooɗi mi salminima minen ɗum tawi Oumar Diagne Samba Kouyaté e heddiɓe Ibrahima Diallo en Assane Diallo en onon fof mo limti ɗum Seydi Dia ko adi fof mbeɗa yetta on Aboubacar e dendagal ɓe déplantede e dendagal ko taw e kalduɗen mi yiɗino andude hol toɓɓere fotde yewtede kono mbiɗaɓe tan ko communication ko gonga hitande capanɗe jeeɗiɗiɗe ɗo
jayde pulaar adiide yaltude e France e yotta men min adi ɗum yaltinde wiyeteno ko ummi tan caggal ɗum ɓe ɗuɓi capanɗe jeetatiiji ɗi ngari ɗo jayde wiyeteɗe bindi pulaar tawi ɗiɓɓe yimɗaɗe men wonɓe darniɓe ɗo jayde koye muttude ɗo kadi Mamadou Aliou darniɓe jayde wonde ne wiye bindi e jam kono ɗum fof e wade heen e softude heen Tijjani am ne heewi wiide sa noddimo yo waɗani ngannduɗaa gandal makko yarani toon o heewi wiide min de mi wona gawaro ɗum jaanimami e téléphone jalɗa mbi mine de mi wona gawaro kam communication asino ni mbeɗa anndi ko wiyete communication ko hunde mawde wadde mami jaabo makko Tijjani am heewno jaabade mi wona gawaro ɗum kono kala teddungal ngal feƴƴuɗon no en nden ndoonoto ɗen mbeɗa yetta Mamadou Lo wiyanimo ɗo kono ko kanko adi haalandemi oɗo batu e wonde ma en jokkodir sabu o yiɗimi wadda en moɗon nde ɗo yewtere caggal mum kalduɗen wonde mi yettimo e ɗum caggal ɗum mbeɗa yettumanne an Adama Boubacar sabu en kaldi so ɗum yawti jinmi fuɗɗorade yewtere nde goo ko wiijo on mi wona fannu mo jannguɓe ngandu kono noon ko fannu belɗumi mo jiɗmi nde kalɗon nde mi weltima hen hay so mi alana ɗum gandal mi jaɓi tampande ɗum hay hanki jamma ko hen mbalmi ha julde fajiri ɗaani wadde jiɗmi fuɗɗorade e humpito walla kumpital ma en ngar e firo konngol ngol ɗum hankadi ko Pulaar jeyi komi meeɗi janngude deftere wootere chimie nde min ngoni université Allemagne nde fuɗɗori ko tindol ngol watno ko gooto e ɓuri e wawa wonde taw to bay to ɗum gas wonno walla wawi wonde wuro won walla jeeri ko e nder sawi han fuɗɗori ko e gayna ko dalmiri baali omo heewi hirtoyde so yii hirtoyde haa o faanima wuro tan o metti wiide ma watta fof ko yimɓe wuro ngo ko dininatal men mettigal ngol tan o wii tan toƴƴidaade o wone woyde saa bee kam boyɗani faa bee kam boyɗi ngari jawɗal boni wuro fof daɗɗiti jogi taw yimo to tan wiyaa toy kono puntanno ɗo ɓe gasta balɗe sene kadi pawi heen o watti ko o wanno ɓeɗo faalimo fangal ko tetti wulaako kadi wina wiɗi kadi wiɗo heeɓino ko boyi faabe tam o heeɓi ko boyi faabe tam yimɓe ɗoɓi kadi ngari wiya mi funtanno ndeke boyi ne tampirnogure goɗɗe ɗen ndene ni baano baaɗo ari waɗi fela wonande anduɓe waano komi fela o wayi boyi o felliti habde e boyiji ɗi ɗon diwaɓe to boyi fayi wuro gaynako fikkiɗe waɗi gaynako hirnoyima tan hawre e boyiji boyiji lagari sembe makko ni waramani muɗum makko holli wuro heeɗi ko haala ɗum wiyala ko kuntanoɗen ko yottuno ko mi woni wuro ngo woppinimo e boyiji sefre makko ko ni woni ɗi conga ɗi talna ala ko heddora wadde ɗo jinmi jen fuɗɗoro konngol meɗen hannde ko faati e kumpitugol sen ƴeewi konngol français communication konngol ngol konngol latin communale commun ko hunde renndade kono kadi ene fira jokkodiral lien wadde sen jiɗi mbiyen pulaar o kumpitugol walla jaayugol walla jokkodiral sen dañi konngol gongol balitoroɗe so en jurnima ma en taw kangol konngol jokkodiral wonande ɗemɗe Europe mawɗe gandaɗe ɗe woni français allemand anglais ko nandi hen italie et espagnol wonno ɗe tati cakkitiɗe kam ngoroni ndi ko ngotiri ko heewi hen itta ko latin mais en taw angol soomi toɓɓe 5
goo ko yottinde kabaru ko yottinde kabaru ko yottinde wakati walla rokkude gandal walla andinde hoore muɗum ha ande ɗum woni goo ko konngol jokkodiral kumpiɗugol soomi en kawri a anda kam mi andama jokkodiral men gandal to mi haala hoɗi men kala hoɗi an koye communication kumpitugol won gandal ngal joguiɗa ngal mi ala jokka kam ngal walla ngal mi ɗumi ngal a jogaki mi rokkuma ngal ha hande koye jokkodiral ko kumpitugol koye toɓɓere aɗani hen wonko muusimi walla wonko muusma walla wonko timmi ene muusa goɗɗo mi haalanma ganda mbawa rentade walla mbawa wallu koye kumpitugol ha hande ko hen jeeya ɗum woni toɓɓere adanɓe nde ganduɗa kumpitugol ene soomi toɓɓere ɗiɗo ɓere nde kumpitugol soomi ko lelnude noon laabi paamodiral ɗum kadi koye communication jeeya walla tafde jokkodiren beele jewtigal ene newo on kaɗo jani kaaligal kadi ha weeɓa koye communication jeeya walla ko battini beele ma ene liggol ɗum no jiɗirɗen ni no gaynako o wonno nane o yiɗi yaltude yimɓe wuuro o funtiriɓe boyeyi ɓen ngari tawi wona gonga wadde ko waɗi ko gattidi e gollal maɓɓe e gottama mbawɗo wasa yaltude wuuro eyyi eko puɗɗorɗin ko andinde hoore muɗum goɗɗo walla goɗɗo andinma hoore muɗum ɗe gueɗe joyi noon ko lirta ko kumpitgol jaarugol walla jokkodiral ene sowni e maggol ɗum woni kaldigal yaaruɓe gande rendo mbiyata ko ɗum gueɗe joloje e neɗɗo so ene yiɗi rendede walla yottinde kabaru faade e goto walla e seti jogui kabaru ɓeɗa rokka ɗum Ibrahima Diallo walla ala ko dental dingiral fulɓe fof no jiɗmi yottinde ha hande ko ɗum humpito ko humpital ko ƴettude kabaru mo joguimi mi faanda ɗum e neɗɗo goto walla mi faanda ɗum e sete holno mbaɗanni heewi jogui ko laabi kewɗi kono ɗi ɓuuri hen mawɗo laawol gadanol ngol ko wowlama ko haalde nane hande o kam min garoy hen gande kese gadde ni en laabi kewɗi kono hanki o ɗiɗi ɓurno mantinade ko haalde nane walla mandina tawi koko faati e haalde nde wowlude nde ɗum ne nde toomi kadi ɗum ne toɓɓe joyi goo ko hol kaalowo ɗum wittanta rendo ngo koko faati e kabaru ɓiɗɗo no yiɗi yottinde o ɗiɗi holko o yiɗi haal holko o haalirta nde ko ɗemgal walla ko maandinore walla ko goɗɗum holmo o haalda mawɗo walla suka debbo walla goto dental walla feere holko o yiɗi heɓde so o haali o gayni beele ko faame tan deƴƴe walla ko faame golle ɗum ɗo woni lowɗi ɗi ngannduɗa humpito yaarugo wowlaama ɗum luɓoyi laabi goɗɗi men ngal e laabi kewɗi keddi ɗi ko heddi ko ko manditore mandinde holko mandinta no yiilo kuutorgal tubaako wiyata ko outil walla kala wiyata ko aala ngal mandingal mi nanodira e yimɓe so ngal ardini ko ɗum ɗo firata yeru sabu ɗe balɗe Ousmane mi ɗumno kam deftere datol Fouta Jallo mbeɗa jannga ɗum jimi hen maninoje belɗe lugo yiwi toon ha mbawen famude en jeeyi e laamu almamagal Fouta Jallo holno ɓe mbaɗatno haɓe tintina yimɓe ɓe gueɗe ɓe joguinoɓe tabal holno laaɓɗo maayiɗo so laaɓɗo maayi holno yimɓe ɓe gandirta ɓe jogui ko fiyoɓe fiyete ko laabi jeenayyi so yimɓe wuuro nani tabalde fiyama laabi jeena tan eɗen gandi ko lamɗo maayi so tabalde ɗe fi ko laabi jeenɗi tan eɗen gandi ko ceerno maayi
so defi laabi tati eɗen nganndi ko neɗɗo kelifaaɗo e ndeer wuro heen maayi kono o wonaa laamɗo o wonaa ceerno ɗum Fouta Djallon lelnirnoo ɗum laabi kumpiti so tawi ɓe nanii koɗo tedduɗo holno waɗate walla ko yange walla ko ɓiɗɗo jibinaa e leegal fiyetelaaɓe keewɗi ɗi limaaɗo kono so fii deƴƴata haa ɓooya kadi fiya kono noon so bone dooki fiyooɓe ɓe pettan dartinta ton wadde ɗum ɗo ko laabi kumpitinirɗi yimɓe anndude hol kaja o jolii koye ngannde ko ni yaay wadde holko ɗum golliri ɗum ande hollito dago goo ɗum fawi koye callallal kabaruuji en kaalino naane mbiɗen ɗemnal ngal ko kabaru jolɗo holto woni ɗo o woni ɗo holi kam hol jaɓowo kabaru o to iwi to e to fayi to hol joom kabaru o ɗo iwi ɗo e ɗo fayi ɗo to neɗɗo o hol laawol ngol o rewi hol ko sakkimo ha o wawi wiide oɗo kabaru woni o foti yettilade ɗum noon hande o no jiiruɗen ni kabaruji ɗi gila ɗo wonno ñumbama aɗa ñumbano neɗɗo hunduko e lofu rangan ma ewnaɗo goɗɗo to e sar walla goɗɗo to e nokku e leegal aɗa ewno ɗum ha yetti lottaɗo kabaru lottaɗo so ɗum radio dingiral so ɗum ayawo habrirɗe so ɗum hande dingire jolɗe ɗe geseji jelɗi ɗi internet ene heewi ɗo rewata ha yetto ko ɗum woni nelal haaju o fayida o to ɓiwi ɗo eɗo fayi ɗo ko yo haaju hunde wadde laabi hanki teskaɗi ɗi humpito ene rewa nen ngal ɗo ɓalal wonko winda heen takka heen ngal ɗo fof soynima yiɗi anndude yata annda woni ɗo de ko dingiral radio dingiral fulɓe ɗum ko laawol jeengol e laabi kumpitgol yimɓe woni bindi takkaɗi e ɓale tubako wi ɗum affiche holko affiche joni noon laawol fof ene jogii laawol ngol rewata ko wallitta ɗum e ko haɗata ɗum innirɗen ballitoji e kaɗiɗi so tawi ko kayitaji takkaɗi ɗo hono ɗum waɗirte ɗum o joni en jiitan en nganndi haaju o nan ɗo ko haalanta en ko haaju mum sohli o sen jottino sen tiiri hen sen firte o kay en nganndi haaju mum sohli kadi ɗon ɗo ɗum ittaka enen fof wonɓe e sar he hay goto en meɗen sohlani so tawi ene wawi jangande honmum sohlani namnade goɗɗo ala enen fof kewi hen ndendi kadi poti hen suuɗa wona sirru wona ko suuɗa kono noon ene jogii caɗeele kala mo naataani ɗo wirtaaki ɗo ɗum weɗɗe waɗaa ɗo waawa yiɗ ɗum waawa tin ɗum waawa anndande ɗum wadde heen gootel fof ene jogii no waɗirte ene jogii ko wallitta nafoore mum ene jogii kadi caɗeele muɗum ko tubako wiɗata ko keeri mum limite mum so bindi takkaaɗi e bale jawti hol kumpitooji goɗɗi laawol jogongol gongol jogaako ko wiyetee ko jayndiyankagal noon ande fof hannde waɗi kam ko yimɓe haalirde ngoni ɗo wonaa ko min haalata ɗo ɗum jayndiyankagal ɗum haa tenkinoone jayndiyankagal bindangal hanki ko heewnugal doole hannde o fuɗɗima ustade sabu ko tuuba ko mbiyata ko virtuel ɓaddima kono memotaako kono naftoro natti tan kayit mi tiima heen ni mi tiimata e kayit tablette am tan walla cindilam mi jannga heen ko jiɗmi hen fof kono waawi ɗon waɗa e poos cindilam ngel noon
mbeɗa wawi jangude hen kono no tolluji kayitaji sinno ko mami yaada ɗin tolluji gasata kono kanngel kam ngandi maggel ne wawi nawde kono teddani ɗum ene jogii kañumne mbaadi no naftorte goo mami waɗa hen ko jinmi ko mi rewi ɗo so waɗi komi yiɗano mi itta kadi maɓe heɓde ñiɗmi ɓe kono noon wawi addandemi caɗele saabu coggu mum heɓde ɗum weeɓani hen sahaji ko ma soode refti hen ko radio ji ko laawol e laabi kumpitirɗi ɗo hoore adande ɗo mbeɗa wawi suɓade ɓe jinmi heɗo radio sabu fréquence am so welama taw ko won tan anndo ɗo adan ɗo ha ɓooya noon wono lottako hay goto ala ɗo haaji caɗele ene wallita yimɓe noon nokku fof so udditama no wawi haalede ɗo joni Adama Boubacar haalani en kala ɗo gonɗen hannde e France hay noon waɗi sanɗe kam ko ma jogoɗa téléphone walla kala ɗo gonɗa e nder leeɗa woni leyɗele dental Amérique aɗa wawi heɗade e kala waktu woni neɗɗo natti tongade tan e nokkuyel natti kadi tongade tan e waktu mo jiɗmi heɗade o nokku ko gonmi mbeɗa yiɗi heɗade o mi andi laabi jewteɗi mi wawa heɗade mbeɗa wawi heɗade kono ɗum kadi ene jogii caɗele mum ko coggu mum ene tiiɗi so radio ji ñawti ko télévision ngaji a yaw habbide ko ɓamtare mawde yaayi ko wawde yettade heewde ene mbawi jumpude ɗo seeɗa kaari o wi yomi jumpu seeɗa e nafoore a yaw communication mbeɗa heewi haalde ɗum e jewte wonno komi gawlo on professeur ko wiyete ko Claude Agege amen omo daɗɗini no feewi amen goɗɗodiri kono min jiiɗi gotol wonno kanko wonno ceerno mum Yero Silla nde waɗata doctorat muɗum d'état e pula ɗo e Sorbonne capanɗe jeetati 88 Allah waɗi mbeɗe tawa Sorbonne omo windi deftere nde kala katamte leñol gonɗo e France nanowo français ne foti sodde jangde deftere nde wiyete ko halte à la mort des langues dartinen maygol ɗemɗe ko kanko wi aduna o heddi hen ko ene tolno ujunnaji 5 ɗemgal te hitande fof ɗeɓɓe nogas e 5 ene maaya men nden gonta arta ɗum fitiɗo e duuɓi temedere ujunnaji 2 e temedde 5 ɗemgal ene maaya o limti laabi kewɗi ɗi ngannduɗa ene waɗa ɗemɗe kono mi fuɓo hen gotel wonno aɗum moƴƴini wi ene heewi ko warata ɗemngal ko wiyete ko e français perte de prestige woni hurum ma ñorto wi so hurum leñol ma ñortima sukaɓe rewɓe gona naafiɓeɓe jabata e ko ñorti jiiloto yadde daɗɗo so tawi télévision yaltinɗa pinal ma cukalel ma yiyata tan ko pine goɗɗe sikkata ko ɗen woni gooma e gooma wadde télévision so waɗi finalement ene haɗa finalement ngal ɓuuri mum ñortade waɗe heddiratma ɗemngal ma teddungal ma sukaɓe ma so yii ɗum beltoro ɗum mbawa yiɗde ɗum so neɗɗo wawa onto ko yiɗa wadde télévision kabaru o so télévision yaltini ene wawi yettade heewɓe ɗum koko wallita ene jogui noon caɗele mum kañum ha hande nadde hen nde weeɓani dañde ɗum nde weeɓani sabu eɗen gandi laabi perguitte kewɗe gonɗe hande e heɓde télévision walla cinéma hanki cinéma ne hewno ɗoɗe hay sinno ɗoɗe ɗen ani usto
cinéma ciné surtout ko cinétique woni mouvement ma o ko image ɗum waɗi murtuɗo jopen inniri ɗum naɓoka natal osowal kaarowal no latte waɗiri ni cinéma ko konngol tafangol ciné o ko cinétique kala jannguɗo physique ne anndi cinétique woni mouvement ma o ko image wadde pulaɓe tan konngol wi ɗum naɓoka natal osowal kaarowal wadde naɓoka ko jeynirgal gueɗe ɓurɗe sohlede ha heew ene mbaɗi ɗum hande publicité men usto sabu darde kese joni saɗa waɗa ɗum aɗa wawi suɓade ko heewi nanna hen ene jogui caɗele noon kala mo akade on film laarani on film andata ko jiɗɗa ene jogui ko wiyete ko inirmi soit fellide kono ñawata doggol ɓatakeji walla mailing list ko internet joni hande ko mono fof jogo adresse mum tan waɗa doggol ilde tan ha heew kala kabaru mo tinnu kamɓe fof so ɓe neldiɓe e nder ko ñom goto kamɓe fof ɓe keɓa e ndi ko noon ganduɗa ka a neldi kono a anda janggowo ene jogui nafoore sabu a neldi ko heewi ko jiɗɗa ko fof en jogui haɗide mum ɗum noon haɗide mum ka anda jangude mo janggani e nder jangguɓe kadi a anda holi janggowo rutta e ma konngol walla hol janggowo tan ko jiɗɗa yon mbaɗdu jaɓa yon mbaɗdu kono ganduɗa an kam ko humpito ma yeehi wadde ko ɗum laawol ballowol yimɓe e wadde humpito e tout ko mbiyata ko a tout seigneur noon tutaneur hande kam joli o ko internet internet hande ko laawol ɓurgol yaajde ɓurgol yaawde ɓurgol weerde wonande joganiɓe ɗum peeje e gandal heɓde gandal e heɓde humpito e rokkude humpito ko yiɗa humpito e darorde kitale capanɗe jeegoɓiiji e darorde kitale capanɗe jeegoɓiiji nde Amérique fuɗɗi haaldude anduɓe muɗum haɓe ƴeewi beele masiŋaaji ɗiɗi ngaaliiji ne mbaawi haaldu tawa ñooɗotaaki e nder gure ɗiɗi ceertuɗe e nder Amérique ɗum état woni haa koye woni nayi haa hannde kam ne wayno ɗo ko enen fof so en mbelaama ɗo mune men fof fof ngaaliiri muɗum enen fof kaalde eyi téléphone ngaji hankkadi yettiima ɗon wadde hankkadi huuɓtidini haa yettiima ɗingre ganndaɗe walle en njiyii holko woni humpito holko humpito yahata hollaaɓe humpito rewata haa yottoo wadde humpitirɗe hannde ko sembe mawɗo ɓurɗomo humpitaade aduna gila hanki haa hannde so on mbaddi o folma kala ɓurɗomo anlande aduna o annde to yahata France jogii ganndo gooto biyeteeɗo Yves Saint-Martin Yves Saint-Martin ene windi deftere e jihade Seykou Oumar ha tengti e cakkite mum nde Arsenal fiyata kono Seykou Oumar wona Seykou Oumar kam kay natti kono am sew o windi heen o wi sinno Amadou Seykou yimɓe Amadou Seykou ene ngannduno dukotenemo France Arsenal foolotamo sabu Arsenal hujjunori ko yiɗa jam ha wawi wotanede budget mo ene heɓa kalis wawa fiwdemo sinon anduno ko ɗum maw heño o wiyon jinmi ko jam ɓe gama saɓa doon kalis ɗum ko Yves Saint-Martin windi ɗum e deftere muɗum lamɓir tokilo wadde computirɗe kiɗɗe e kese ɗe kala ene jogii tiimɗi e nder rewɓe sabu ko goo ko kanje calata kabaruji ko kanje kadi jaalɗinta miijoji aduna ɗi ene jalmi sa yi hande sa heeɗima Sénégal wona toonde politique toon sabu komin gondi kono sa heeɗima hande Sénégal radio ayaw habrude Sénégal a heeɗima ayaw habrude Cameroun a heeɗima ayaw habrude Gabon tawi heen alaa mo ngannduɗaa so yii Sénégal ɓe cikkata konngol français biyeteengol émergence ngol ko kamɓe tan njeyi hay isuɗo wiyata ko kadi mo wiide alhamdulillah wiyata ko Sénégal émergent
jaha Gabon sono risli Gabon émergent Cameroun émergent sa timtade kadi ganduɗa ko joni toon andata ngoɗo miijo Sénégal fewjani ɗum Gabon fewjani won jooɗiɓe e nokkuji goɗɗi pewjaniɓe ɓe ƴetti ɓe mbaɗi ɗum propagande ko ɗum woni gonga o kadi sabu tuba ko ɓe jogui hande ko wiyete ko think tank ɓe jogui ko goomuji miijotoɗi ɓen ko yoɓa ala kon liggey mumen tan so wona miijonoɗi aduna o janggo ko waɗata won binduɗo ko ɓooyani ko jolde oɗo saaha leyɗele arabeɓe think tank israila naaɓe kewji ɗum ko 1970 allah so gonga kon ɗum windama mino sa fergetima a yani koto ƴewɗo jamɗa ɗo ƴewaɗa ko fergitiɗa ɗo enen noon ko dañi en ko wona hande ko hanki mbeɗa heewi tindirde ɗum wal digression jafoɗon kewi tiddirde ɗum koye jangde pulaar e jangde ɗemɓe tuubakoɓe ɓe ƴetten Sénégal ɓurmi andu hay soko seeɗa toon cammomi seeɗa ƴetten ɓiɓɓe Sénégal naaɓe capanɗe ujunnaje nogas ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ƴetten ɓiɓɓe français naaɓe ujunnaje nogas neɗɗo kamɓe fof ɓe nanne hippe jangirde école Sénégal naaɓe sene janga ko wiyete ko daawal gadnal primaire ko famɓe fof ko duuɓi jeegom France ko duuɓi 5 ɓe daɗi en hitande koddiɗen ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɓe e ɓiɓɓe français naaɓe ɓe fof ko daɗɓe ko ƴoƴɓe hay hen gooto duublata woni pillotaɓe hitande ngu wadde hitande ɓiɓɓe Sénégal naaɓe foti yaade daawal ɗiɗawal hono collège tawno koɓe français ɓe naati collège hitande daawal ɗiɗawal ngal ko duuɓi 7 leyɗele ɗe ɗiɗi fof hitande ɓeega mbaɗi bac tawa koɓe Sénégal ɓeɗe keddora hitande koddiren ɓe kalata koye jangde lesre ɓe kalata koye diplôme ɓurɗude hande lesɗude nafowo ko master on ɓuri famɗude hande diplôme nafowo waɗa diplôme université hitande ɓiɓɓe français naaɓe keeɓi master ɓe Sénégal ɓeɗe keddora hitande ɓiɓɓe français ɓe ɓiɓɓe ujunnaje nogas ɓiɗɗo goto debbo e goto ɓe gayni jangde hitande koddiren kamɓe fof ɓe naati golle ɓe liggima aɓe daɗi ɓe Sénégal ɓe hitande ɓe Sénégal ɓe ɗe gaynoytande ɓeega kañumen koɓe ujunnaje nogas aade wone maɓɓe fof liggima hitande wadde ɓe dendini ngal duuɓi ujunnaje nogas ɓiɓɓe Sénégal ɓe kañumen jogama hitande wadde ɓe jogama ngal duuɓi ujunnaje nogas wadde hakkude maɓɓe France daɗi en sabu tan nde ɗo hitande wotere duuɓi ujunnaje 40 ngal te ala ko woni sababu o sona ɓe jibina tan jangina ko ɗemgal mumen enen en jibinama jangguino ɗe ko ɗemgal denata wadde so en ƴeewi kumpitoji ɗiɗi perkitte men hande ɗe Jean Sébastien Selma woni ɗo ministre de la défense nden min jooɗodimo o wimin minen nde Allemagne fiyata min 1939 nde ko erreur mumin mbanno 1919 no France wanno 1919 ɗum ñande hen ko jooɗi min jooɗima e makko min gonde Alpha Condé ndu hande wondu to e woɓɓe e sukaɓe woɓɓe o minen jooɗidino omo haalana min holkoni miijo makko ɗo ministre de la défense holkoni miijo makko ɗo France fati wadde ha heɓto ko erreur uji wanno sabu 39 waɗi Allemagne fiide ɓe 39 ko jumre nde ɓe jumno 1919 nde guerre o gasi 18 wadde kabara ko hunde mawde doole mawɗe kala daɗɗoma hen fiima wadde onon joguiɓe hamɓe kabaruji humpitoɓe ko ngesa mawɗo gonɗo e remande leñol on jarama hen ɗum addanno Malcolm X hewɓe men nani inde mum mi jangi amen naati ɓaɗede mawɗo o wiide sa jertaki kumpitirɗe ɗe maɗe gaccinma toñaɗo jaggoya tooñ sa ƴewtindaki kumpitirɗe ɗe maɗe gañcinma toñaɗo mballa tooño
wadde onon heɓɓe on banggue ɓe on jarama humpitoɓe noon gila e jayniyankoɓe e kala fannu e jayniyankagal ɓe defte yimiyankoɓe ha yetti ñeeñɓe ŋaneɓe kala koɓe jomɗen sembe en ko on sembe Mamadou Samba Diop mufɗo sifoto e nder yimɓe muɗum haaliyankoɓe jaɓɗon mi haala hen radioji seeɗa ɗon ko Mamadou Samba Diop wi ko haaliyankoɓe wona tan wuttoɓe kowɓe kala ko beela eno beelira haaloɓe haaliyankoɓe ko laawol gonga fittoɓe ko tammiɗe gaawe laamuji cempe dogotoɓe haaliyankoɓe wona tan ɓulɓe daarol e tindol soko ko soynantoɓe jofantoɓe doyoɓe laawol mawgol dewetegol tawa dawetake gongol haɓirteɓe taɓirɗe gonɗe ɓe konngol ina bonna ko ɓural wawa bonnude ina fewna ko ɓural wawa fewnude ene ñiiɓa ɗo ɓural wawa ñiɓde haaliyankoɓe ko mbeɗa metta en ñaakuji ɗi kefta e hunƴeede haaliyankoɓe ko ɓerɗe dilloje ngendiji daaroɗe mette sohlaji yaatoɗi coriji noon woni goto harbiyankoɓe ko wallitoɓe e leydi liƴƴiɓe hujjaji e dow deeƴe jam toron kam hayɗe fitinaji sikki ala o haaliyanke mo mutuɗo haalata o wona tan kumpitowo o wonata kadi ko gongal caɗele kadi humpitugol ko yotaw ko humpitta ko omo yanana ɗum en jeeyata ɗum ko janggoɓe o mbiyata ko déontologie kala fannu ka minen rewɓe hay soko jawdi ɓe jawra ko jafani so jawdino wona hay woni fof jogui ko déontologie natata jangde a wondani a yaltata jangde a wondani kala ko aɗa waɗa mbaɗirta ɗum ko gandal ka anɗa majjude wona gacce wimi anda jangguineɗa ko aña hen ko fende kumpitowo hoto won penowo yo won gonganta ko ɓuuri bonde noon ma jaafa ɗon ma wat digression seeɗa saabu hunde fof ko ɗum fiya ndu umata ko ɓuuri bonde ko noon hande ko penowo lottoto walla lotta ɓuccere mum noyno waɗa faykino moɗa saabu penowo o so saay hayso way kono saay ni hayso haalani gonga ne ñawna ɓerɗo mbeɗa jogui hen yeru toddiɗoɓe min waɗatamo personnel kono kam mami haaltumo ɗo mi fini subaka goto Sénégal tan jaami dinguiral tabital pulago windere tan ha janggumi hen hoorejo tabital pulago Sénégal gila ñande o suuɓa hande o meeɗa noddude batu hay lawol goto inanirani ngol jam saabu komin wonno hoorejo noddumi koolaɗo kuuɓal bureau amen min an kam en mbaɗi batuji nayni hono batuji men no jarata o jaabi o wi hami lima o limi o tawi min jaali capande jeegom batu miijimi no feewi noon holno neɗɗo susrata feppidiraade ni e ɓuttere te ene wiye kadi ko daraniɓe pulaar so darnaki pulaar kamɓe heewɓe cikkanno ko daraniɓe pulaar wadde so daraniɗo leñol ngol hersani fende walla so enen daraniɓe leñol ngol so en kersani fende en ɓooyata ribbude ɗo gotel ko funni heewa kono taw osaka ko ɗo miijoji ɗi miijoji gonnomi ha oɗen konngol Bertolt Brecht ɗum ko almanaɓe goto gurnoɗo ɓe hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e jeetati ha capanɗe jeenayyi e joyyi windi o wi gonga noon ene jogui caɗele joyyi goo ko yiide gonga suusa haalde ɗum saɗede gonga wona moni fof suusi haalde gonga ha teŋi so gonga o toɗɗimama an walla bande walla ɗo jiɗɗa kono ɓuuri saɗde goɗɗum e suusde haalde gonga ko wawde yiide gonga o
o ɗum kadi ɓuri ɗum sadde ko ngannduɗaa gonga tawa ne suusi ɗum haalde jogoɗaa ñeeñal wadde feere haa gonga o wonta jogitaade yimɓe kaɓtoro ɗum fenande doga o hay ɗum kadi won ɓuri sadde o ɓuri sadde ko cuusa haalde gonga jogoɗaa hakkille haalde gonga jogoɗaa ñeeñal haalde gonga ƴoƴa haa ngannda hol heɓooɓe gonga haalanteɓe gonga gonga o wonta nafoo o ɗum kadi ɓuri sattude ko haa mbaɗaa ɓeen kadi ɓe ɓurtoo heewde sabu so yimɓe gonga suusɓe gonga jaɓɓe gonga ɓuri heewde eno tan gonga jaabo wadde yajanta en junkude e ɗee ɗo toɓɓe kala kono e tongol mbiyen mo felliti jonde e ngo maayo luggo kono maayo kumpitol e laabi mum o fellito jogitaade cuusal muñal hakkilantagal finan ndeñal e feere yimɓe hannde o dingre keedi sagataɓe leñol men sengo fof ngo jaaruɗa dande ko wotere yidde ko wotere hay sino lawol ngol ni ne heewi cal salti kono dande ko wotere yo fulɓe dañ télé muye yo fulɓe dañ télé yo fulɓe dañ kabrino e nder ngoɗo birgo noon amin teski dingiral fulɓe ko gootu e casaki meɗen faama kono hono télé ɗe dañoto laaɓi dañirɗe télé fulɓe ko dañol kawle ngol aɓe tawe e nder capanɗe nayi e nder temedere e nder leyɗele Afrique 40% leyɗele Afrique ne mbaɗi fulɓe kala laamu dañinoɓe Afrique fulɓe tawa hen so ƴeewi to ɓurɓe ardude e to ɓurɓe janngude so ene limte e nder Afrique kadi en keerani kees leydi fof kadi darni pelle e waaldeji wiyata ko darniɓe pula ene ngam holto ñaata ɗon kadi ɗon kam sabu woni mbiɗa min hen ko woni sembe men ko ɗum kadi woni lefre men aɓe keewi kono koɓe sariɓe eɗen keewi kono ken sariɓe leydi fof eɗen keewi kono ko en sariɓe ɗum noon addani en ko wattede gite ɗum tuutaɗe keewi hoore mum so renaki len wallinta en hannde ko naftorade boowe wellitare e ndewade e nder leyɗele men ko tuba ko wiyata ko espace de liberté nden minen wona dande wotere kuttenen laabi dañirɗe télé ko adi fof ko toppitade sariyaji e kuuɗe gaddanoje en jaɓaneɗe e keɓgol wiyete ko fréquence ko toppitade ngaluuji tawa ngaluuji ɗi toppiteɗi ɗi ɗi teddiraɗi jayi baaɓi miskineɓe fulɓe ko lelnude sariyaji laaɓuɗi koolni ɗi dendaɗi no télé fulɓe jogorte so dañama ko anndude hono yimɓe télé ɗe potoye jogoyaade beele ko télé fedde ko télé leñol walla ko télé yimɓe heeriɓe sabu ɗum ɗo fof so laaɓani e ngaani ne ɗo annda holɓen ɗo naata beele télé ɗe gonata ko télé kufidinde ko ha ari ndenni en fof haalata walla ala ko tubakano ko télé thématique kanko koko woni kamen nande ko diine tan min kaalata walla sport tan min kaalata walla ko ɗum tan min kaalata ɗum kadi ko ngannda ɗum holko jiɗɗa waɗde hol lowdi ɗum ɗum sa anndi ɗum ɗo fof ɗum annantuma mbele wonata ko jaaɗo walla keeriɗo ko anndata nden ngannduɗaa hol fotoɓe heɗade mum hol dañirɗe makko holɗo wowɓe mum holto jooɗorde makko wonata ko caɗeele mum fulɓe fof ko gootu kono ɗum sa woni so woni fulɓe Sénégal min mbi minen min koolaki fulɓe Mali min koolaki fulɓe Sénégal min koolaki fulɓe Mauritanie min kala kone waɗa yo faade Sénégal keddiɗo wi noon goɗɗo wi noon min dañta hen fulɓe kono wonta wonta ko télé ma wonta ko ndenude ɗum kadi ɗum ma ñawde e caggal konngol am minen ɗum ko uddirde wadde e tonngol cakkitortomi ko yettude on kadi onon bandiraɓe tedduɓe tewti noon e liggal fulɓe e dendagal bandiraɓe tawtoraɓe jonde men hannde kamɓe yinnoɓe tawtorede leñigal ɗum
kono kon mbiru muɗum to hoore adande ko anduɓe wi ganno tongat waɗa ndaɓɓa nafoowo mo annda o noon heɗoto ne waɗa taara yello wadde min kadi hon joni mi anda sabu waɗi taara yello par ce que gandalam pulaani oɗo fannu mi jigganoyimo on ko fannuyankoɓe kaali e hunde wadde kalɗo ko fof wona hen ɓiɗɗumen hakkillam ɗum tan koye miijoji janani e defte kono noon ɓerdam ne tiiɗi sabu so kappuɗo dirtaani dartaaki so kappaɗo dirtaani kappuɗo dartaaki allah wonde moƴƴo men yottodiri wadde so pellital men sasaani yidde men dirtaani no paaren ɗo eɗen nganndi wadde men jottoyo ko ngol ɗo konngol kumpitowol bakkingol njorto janngowo jaynotoɗo fa de mon onon ɓiɓɓe yummiraɓe horsuɓe jettirtuɓe on jaaraɓe yo jam Allah jarama ceerno men ceerno Mamadou Alassane Ba min jetti Allah min jettima no feewi bandiraɓe sehilaɓe o yewti yewtere nde waɗi fayida kono hol ɓuri nafoore yewtere ko heɗede kono so heɗama ko faamede kono kadi so famama ko gonirede daga noon addimo ɗo ko famminde yimɓe suko kadi araɓe ɗo nde so paami so jeehi mana foɗum ceerno Mamadou Allah jarama a jarama yo Allah yo majjore e joni paamin koye ceerno men ceerno Alpha e kankone ko jangguinowo wodo ko fammini bandiraɓe ɓe ko fewti affaire jangde ɗum noon ceernaɓe bisimilla ma fulɓe kelma assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe caggal yettere Allah barɗogo wela waɗande wela e ɗo winira mi calminima no feewi eyyi min noon kono musidɗo on no wirnira min jaami koye banggal éducation koye banggal enseignement eyyi bon haɗa min continue noon ma jawon seeɗa e pulaar mo pulaar middi jeeri voilà donc min gon koye banggal enseignement jaami ɗo e France ko ɗo jangginanmi noon kono noon min eɗo jangginanmi ko won expérience mo dañmi hen aussi wonko ñimi hen en tant que enseignant africain sénégalais de surcroît e haalpulaar kay joni e nder kalasuji ma aɗa yiya hen élevage ɓe ganduɗa ɓe mbayi kono mani soit afrique ɓe gummi soɓe gummima afrique kadi wonɓe ganduɗa koɓe sénégal naat won kadi ɓe ganduɗa koɓe haalɗoreɓe hay soɓe mbiyanimi koɓe haalɗoreɓe sa nani kam neɗɗo ne wiya yaya sohlan jarani kadi nan ɗo aɗa ɗo ko ɓuuri joni noon e ɗum ɗon wonko windi hen wonko windi hen e kamɓe holno ɓe mbayi e classe holno ɓe mbayi e nder yimɓe ɓe fof ɗum noon adduno problématique o e nder problématique o joni min noon wat hen corrigé seeɗa woni kalannoɗo joni temo en fait ko immigration et éducation donc éducation en fait wona leydi min jaari mais éducation e jangde école holno wayi par ce que won constat mo min mbaɗi probléme o ne heewi e ummiɓe immigration eɓe keewi probléme e nder kalasuji joni on ɗon probléme noon ko objectif o ko ɗum ko mbawen yewtide hen enen fof débat probléme wona noon ko min waɗat débat en mbawat yewtide hen enen fof ɗo ne heewi parent élève ni joni parent ɗi kamɓene en mbawi jogade question holno ɓe foti waɗde réagir par rapport à certains problèmes ɓe suwaɓe dañen objectif o noon ko ɗum par ce que min cikkumi wona lawol no sukaɓe men ɓe no mbayri e nder classe wona lawol tout cas wona lawol par ce que enen gummiɗen koye leñol mo ganduɗa enen neewi eɗen gandi ndeni donc wonto probléme o woni pourquoi sukaɓe men ɗo e école o neewi ɓe ganduɗa enen ko ɗum joguiɗen ɗum woni aada men neɗɗo ɗin ɗon holto rewi holko tawi sukaɓe ɓe kam ɓe mbayat noon joni noon probléme o koye joni noon probléme o koye ɗum objectif o ko haalde e ɗum sukaɓe ɓe ko tawi ɓe mbayi noon par ce que cikkum tan enen wonko goppuɗen wonko ganduɗa ko enen jeeyi wonko goppuɗen e ma jakaɗon noon won proverbe ɗo yo kono ko jolfo noon haalowo jolfude mbi goppuɗo ande mum fof sa heehi ande goɗɗo tawa toon joomum enen noon cikkugol ko ganduɗa enen jeeyi ko ɗum goppuɗen joni il faut
noon mbawi jeytude ha gartane ɗum won probléme goɗɗo kadi mo ganduɗa ne heewi e jinnaɓe ne heewi hen ko ganduɗa kamɓe pamata ko école o yaha ɓe pamata wonko ɓe ganduɗa école o ne waɗi kabirɗe ɗi ganduɗa sukaɓe so jangde mabɓe yahani walla so jangde mabɓe ne darni seeɗa waɗi kabirɗe ɗi ganduɗa kamɓe ɓe mbawi hutora ɗum ha affaire o yaara yeeso joni noon e ɗum fof d' accord merci donc koye ɗum tan garten objectif o ko mbawen yewtude on soɗon jogui question ngaji ko yaare o e ɗum noon tan après mbawen yewtude hen fawde affaire éducation ene wawi namnade konngol on saaha micro o yaha toon walla ni winda bindol e on saaha sokki kam ko jabtano ɗum kala e mon joguiɗo namdal moni fof ene jogui ndimago muɗum bisimilla moon jogui namdal ko bisimilla moon hoore makko o huuɗi hoore ɓamde tawno ñeño garawo e jimo o e pullo o so tawi ko bambano so tawi ko mabo suur paare so tawi ko gawlo so tawi ko sakke baylo ma ko labbo laano o yiɗi ko taw mo ara so yettima yo taw mo arano o ene jogii ha heewi ene selli ene sellira ene welti ene wawi rokkude ɗum noon hasono moƴƴe makko ɓuri moƴƴude koye mo ari o wona dokkal bonnata jawdi en jetti hooreɓe men fuɗɗiniɓen ferɓe lawol e ndew goto min fof jibina koye pulagu kono holno mbiyen dentu mbaɗen fedde janggen ɗemgal men miden ɗemgal men kono ñejji tan ɗo koye gay Amadou Malick wiye Djiby Sall docteur Oumar Baro Dabbe Dane Maayo Yero Diallo Tidiane Anne Mamadou Samba Diop Murtudo Saydou Kane Moustapha Boli Dimata e hande Baba Mamadou Alassane nan ɗo jooɗi jettina Allah hande Ibrahima Oumar Kane nan ɗo jooɗi jettina Allah eɗen towno ɗo hen jallare hen bandiraɓe maayo waɗi ndiyam no yimɓe mbiyanno ni ma jafuron noon bandiraɗo debbo mo jasani wasani mo tikkata o jontaɗo moƴƴo o gandaɗo gila seyen wuuro mawɗo ha wuuro mawɗo kaƴen toɓerede jenga dira jibinaɗo seyen wuuro mawɗo neehi wuuro mawɗo resa kadi wuuro mawɗo mo wona desdaɗo ko desaɗo fillo alhaji Mamadou Harouna e Boubacar Harouna alhaji Mamadou Harouna jibini fillo Boubacar Harouna jibini Adam Boubacar weltare makko e mawnude e kikiɗe o Hamadi Fati Cillani Mbodj mo Pete Boye Mbayla e Daoudou Dieye mbo Jarangel 4 euro e juuɗe moɗon sillo alhaji cillo Coumba Ali Dia Pullo Jeeri ɓage mbewlo mbaƴo mbammen egga tillo taniraɓe jagga Hammed Jam Koyli Hammed taniraɓe bodowal mako ma jayi taniraɓe Dia Ogo Malik battano lamɗo fulɓe lamɗo battidiɗo fulɓe Dia Ogo Malik sillo alhaji e Adam Boubacar sillo alhaji Mamadou Harouna sillo banum gorko Adam Boubacar Harouna banum gorko Adama alhaji banum gorko Sambel alhaji banum gorko Mamadou manɗa ko ono wiyete Harouna Boubacar banum gorko Mamadou Boubacar baɗino banum gorko kadi Abdoul Boubacar banum gorko Alassane manɗa ko Seyni Yeren bandiraɓe tedduɓe o salmini on ko ɓiɗɗo debbo parnorɗo ko ɓiɗɗo debbo jontaɗo komin kalas komin woni gawlo mabɓe sa yiiɗi mbiya gawlo fulɓe ko pullo min woni pullo kono koɓe gawlo mabɓe ko woni ɗum ko tonguitede ɗemgal ene haade e nder nokkuji goɗɗi
min jiyani tana min jiyani ko nafni min jiyani ko hulɓini min jiyani gandanɗa hoore ma ko boni min jii ko ñamde e yarde e weltare e dokkal koko wowti kilo wuuro moɗo kaƴen toɗeɗeɓe kewi sillo alaji capanɗe €, juuɗe moɗo